bandiraɓe sehlaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko aljuma balɗe nogas e ɗiɗi e lewru dujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego ruɓindo moon jaydeji arti gam tongande on koɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi cakti e ndeɗo ñalande jaydeji ɗiɗi ɗi dawi hande e hoorejo lesdi Sénégal kam de bismima ɓe ganduɗa kamen gonɗoɗo premier ministre en woni heyneɓe jagorɓe lesdi Sénégal e duuɓi jawtuɗi noon tigui jayde windir ɗum lancement des concertations nationales en format rapproché Diomaye Faye dialogue avec la primature hino wayno de e ɓe ganduɗa kamen gonɗoɗo tigui tigui hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal de woodi e mumen mbo hen kala mo ganduɗa de Diomaye Faye de bismima ɗumen ɗum noon ko e gooɓe jiile e sinon batuji ɓe poti wat gam ɓe ƴeewa hono lesdi ndi darorante e sinon hono ɓe mbaɗata fa ɓe ɓamta lesdi ndi ɓe gabbinandi yeeso ɓe ndenandi e si noon ɓe gaynandi ɗum noon ko tigui tigui ngal ɗon potital tigui jayde Sud Quotidien dawri hande e ɗerewol mum adanol jayde Le Quotidien gonɗini ɗum saabu windi ko audience avec les premier ministre Diomaye dialogue avec les ex ina wayno de o mo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de kam fottiti e ɓe wondoɓe e jamanuji heyniɓe jagorɓe lesdi Sénégal woni premier ministre en jayde windi ko Cheikh Hadjibou Soumaré ouvre le bal ina wayno de Diomaye Faye idi bismo ko o biyeteɗo Cheikh Hadjibou Soumaré keyninoɗo jagorɓe lesdi Sénégal Amadou Ba kam tigui tigui hen kam on Amadou Ba bom wi ko j'ai rappelé que je suis resté 6 ans sans recevoir un sou du FMI kam on Amadou Ba de yalti wi ko joɗima ko tolnoto e duuɓi jeego de tawa heɓani hay mbuɗu gotu gimmigu toon to gomu aduna joguigo koppareje woni FMI Sidiki Kaba kam wi ko kala ko ganduɗa de hina ɓamta lesdi Sénégal de kam hombo hen wondi hombo hen yahdi Abdoul Mbaye noon kam wi ko le Sénégal a besoin de ce dialogue kam Abdoul Mbaye de wi ko Sénégal de hande hombo sohli tigui tigui yo yimɓeɓe jooɗot ɓe layda ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗata ha ɓe ɓamta lesdi ndi jayde Quotidien gasneri ko idi le grand absent Souleymane Ndéné reçu demain hina wayno noon omo ganduɗa ka woni Idrissa Seck kam aradi yiyaka ɗon haccaka ɗon e si noon Souleymane Ndéné Ndiaye kam ko jakgo tigui tigui Diomaye Diakhar Faye bismoto ɗum e wiide jayde Quotidien jayde Le Soleil kam ne arti hen ko yaaji e ngal ɗon kawral ngal ganduɗa ngal rewi hakkude keyniɗo lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye e wondoɓe ɗo keyninoɓe ɗo jagorɓe lesdi Sénégal de woni ex premier ministre en noon tigui jayde windir ɗum rencontre entre le président Bassirou Diomaye Faye et d'anciens premiers ministres échange autour des urgences nationales hina wayno de kala koɓe laydi de koko heppa koko foti yawne tawa noon hina abbi e ɓamtare e kisal lesdi Sénégal e wiide jayde Le Soleil jayde ɓisdi hen hier Cheikh Hadjibou Soumaré Abdoul Mbaye Aminata Touré Amadou Ba Maître Sidiki Kaba Mamadou Lamine Loum ont été reçus séparément par le chef de l'État hina wayno de kam on hoorejo lesdi Sénégal de Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbo kala bismima ɗum tambili e Cheikh Hadjibou Soumaré Abdoul Mbaye Aminata Touré Amadou Ba Maître Sidiki Kaba e Mamadou Lamine Loum kamen foof de goto bisma toon to wuro lamorgo lesdi Sénégal woni palais de la République jayde ɓisdi hen situation économique et financière sécurité et gouvernance politique ont dominé les discussions hina wayno de kala ko faye e ɓamtare e kisal woni économie finance e sinon ko renata lesdi men de e gouvernance politique ɗum foof de ɓe mbaɗi hen bateau mo ganduɗa de e wiide jayde Le Soleil taki mbo immo tan ko yo lesdi ndi yahru yeeso noon tigui jayde windir ɗum e ɗerewol mum adunol jayde le parlement de arti ko e ko rewi ko hakkude Intermak woni wuro tigui yeyatgo walla dillatgo e bagasuji ɗi ganduɗa de hiɗin paayi e ndema e gaynaka hakkude gon wuro e ministère de l'agriculture de et de l'élevage hina wayno ha joni duko ngo dartaki saabu kamen ɓen ɓe ganduɗa heɓe goni e Intermak de kamen ɓe jeddi Mabouba Diagne omo ganduɗa kam jogui hande jagorgal pangal e ndema e gaynaka saabu Diagne nde windi ko Intermak 2012 qualifie ces déclarations de mensongères hino wayno de kamen ɓen hetɓe e Intermak ɓe mbi ko kala ko Mabouba Diagne layde ɗum wona gonga ɓe jeddi ɗum ha ɗum laaɓi tos ɓe ɓesdi hen que le ministre n'a jamais répondu à nos correspondances depuis juin 2024 e wiide Diagne le parlement wi ko Mabouba Diagne de kala ɓatake e
e ɗerewol ngol gandanɗa ɓe bindi ɗum ngol feera hen jaabo feera hen lay ɗum taki noon ɓe ɓesdi hen ko une remise substantielle de 10% consentie par Intermac malgré l'irrégularité de la demande hina wayno de ɓeɓe gandanɗa amen goni e on ɗon ministére de hina wayno ɓe lamdino Intermac tolloto e temedere nde ƴettuɗa e koppereje men kala sappo ɗi kam ɓe potɗi ruptu on ɗon ministére haysi heɓe gandine ɗum wona ko rewi lawol ɗum wona bolol e wiide jayde le parlement ha joni siko en keddima e ko yowoti e kabaruji ministère de l'agriculture et de l'élevage jayde le républicain windi ko visite du hangar moderne de stockage frigorifique. Le ministre Mabouba Diagne salue l'initiative hina wayno omo ganduɗa kam woni Mabouba Diagne de tawa noon hombo heyni jagorgal jotingal ndema e gaynaka kam de waɗi jillu toon to gandanɗa de ko sac mo ganduɗa ko toon moftate kala ko rema yoweti pombiteer e soble e ko wayi noon de kam noon wi ɗum ko ganduɗa kam ɗo woni on ɗon sac mo ganduɗa kala ko mofta toon ɗum yakkotako de Mabouba Diagne wi ko koko moƴƴi e si noon koko foti darne ɗo kala e wiide jayde le républicain jayde l'informé de article e tikkere mawde nde ganduɗa de Ousmane Sonko keniɗo jagorɓe lesdi Sénégal hollerinde de e ngal ɗon pottital ngal waddatno e ministre ɓe woni joguiɓe jagorɓe lesdi Sénégal kam Ousmane Sonko de mettini ko ganduɗa ko de hande joguiɗo jagorgal pangal e ñawore e ko wayi noon woni ministére de la justice de e neɓre nde wondi yoweti e kayitaji e ɗereji ɗi fotno yurnode e ɓeɓe ganduɗa kamen tigui miija heɓe ƴettuno koppareje Sénégal gam ɓe natnaɗe ɗo ɗe potano nat e wiide jayde l'informé jayde windi ko Sonko dénonce un sabotage judiciaire. Madame le ministre, qu'est-ce que la justice fait? Moi quelquefois j'ai des doutes ina wayno de kam on me ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de wi ñande go ɓernde mum ko sikki sakka mawɗo nde waɗata saabu kam tinani walla yiyani ko ganduɗa ko de ministère de la justice hombo mbo waɗa e liggey e wiide jayde l'informé jayde yor kam wi ko gouvernance des infrastructures publiques 245 projets bloqués et des milliers de milliards gelés ina wayno de e ko yowoti e ko fotno ligge e nder Sénégal de jayde yor wi ko ɗum kam ko heewi dartinama hen saabu noon ko tolnoto e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e joyi e projet ji woni liggeyaji potnoɗi waɗi ɗin kam hiɗi tonga ɗi darna ɗo wotere ɗum noon wayino ko ujunnaje milliard uji de kam ɗi tigui natna e nder ndiyam walla kam ɗi cooyi e wiide jayde yor Sonko met en place une task force de redressement isi noon omo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko de keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de fottitini ɓe gandanɗa de ɓe darima gam ɗum kam ɓe pewnita ɗum ɓe juɗɓina ɗum haɗa gandanɗa hande kam liggeyaji ɗi ɗi mbawat tambil no hannirta ni wadde wayino ko Sonko de kala ko dartino kala ko majjuno e koppareje kam darima gam ɗum ɗaɓɓite ɗum tefe e si noon ɗum ɗiftine ha tigui lesdi Sénégal abbo yesso e wiide jayde yor jayde la libération windi ko association de malfaiteurs acte contre nature transmission volontaire du VIH mise en danger de la vie d'autrui une nouvelle filière encerclée à Saint-Louis hina wayno de ɓeɓe ganduɗa kamen goni gora débat en e si noon kamen ɗaɓtata yimɓeɓe on ɗon rafi bonɗo biyeteɗo sida e si noon wadde ko wona ko foti waɗe ɓende ɓe jiitama toon to Ndar ina wayno noon o idiɗo hen nangge toon to Ndar de ko Ousseynou Diop wiyete tawa noon omo dañi duuɓi capanɗe 34 kam bom bay mum waddidiri ɗum e dadiɓe ɓe woni policier ɓe saabu kam on imam ka Diop kam de wi ko o mo ganduɗa ka woni ɓiyum biyeteɗo Ousseynou Diop waɗata ko de ɗum welani ɗumen hande ɗum welani ɗumen janggo kam noon Ousseynou Diop on yaay mum sankima e si noon hande ɓe jii ko wahlitima e si woni ko gandanɗa de ɗum wona ko moƴƴi e wiide jayde la libération gasnirten ko coftal ɓallide saabu jayde Rewmi quotidien sport plus de windi ko Habib Diallo Boulaye Dia Malang Sarr les grands oubliés du mondial 2026 hina wayno de kippu Sénégal o potɗoya e desewal aduna hitande ujuna ɗiɗi e nogas e jeego de o el tatɗo ɓen wonɓe e nder on ɗon kippu tawa ko Pape Thiaw de hina wayno wotɓe yejjiti e nder on ɗon kippu potɗoya lesɗele pottiɗɗe e toon to Canada hina hen jilla Habib Diallo Boulaye Dia e Malang Sarr noon tigui jayde Rewmi quotidien sport plus windir ɗum e ɗerewol mum adanol bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande